Jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dimiral jamma bela e to bela jamma bela wona laccire sane sah ngela en garti ha hande jokkude darul hammadi dikkiri joom mawlo e nder deftere mawɗo men Hérodore Diallo wiyetede dikkiri joom mawlo tawi jiɗɗen ɓamtirde ɗo ko jangol laamu Sara Samba ko woni lamɗo mo dikkiri yennuno ha laawi wi kala ɗo hammadi yayo jagge ware on noon laamu soli koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi. Ko adi nde ɓe mbaynoto e lugge cafali tawi ceerno Alpha en gari e ceenel buuɗi ene paadi hammadi si gila ndew serte mabɓe to beele ndendi o dogi o ɓenni yeeso kamɓene eɓe garda caggal makko wuuro e wuuro eɓe mbaɗa kirɗeli waaju eɓe caggiri yimɓe e diine mumen eɓe gaskana ɗumen jawɗele eɓe kuma dewle eɓe guinnan ɗumen cuhlol mumen e nder ɗum eɓe ndendini hen ko jomiraɗo yiɗiɓe e asakeje e sadakuji ɓe jawani tammande bukki e burhali saaha mbewa e mbaalu ala ko haali ñalay e ngaari e comcol dimol haɓe jetti e ceenel buuɗi caggal lewru e feccere ɓe jippi galle joom wuuro eɓe gaddori Wakar Kimmuɗo Sanne eɓe jiiɗi johirde ɗum ceerno Hammadi nden ɓe lanni ceerno Hammadi ɓe mbiya ko ɗo wonno kono o yeehi lugge cafali ɓe mbi mbar ko jaam o yehani toon ɓe mbi o yaadi ɗo e joom wuuro ngo e yimɓe woɗɓe gam holloyde ɓe neɗɗo amen ko ceerno majjirnoɗo min gila duuɓi 35 ɓennuɗi ina wiye Souleymani Diagne omo andi toon woni e ladde he omo hollo yimɓe ina gasa ɓe garta ɗo e balɗe so jomiraɗo newni. ceerno Alpha en jooɗi e ceenel buuɗi ina coki oɗo Wakar Gulɓe Diaw e nder ɓerɗe mumen ina keppa ko warta e ɗanngal makko he haaɓe juppanamo oɗo Wakar belɗo beltinɗo leydi foof ha Hammadi en garti ina kiisi ina keeɓi ko jahanno so yihude ceerno Souleymani ɓe tawi ombo e jaam ceerno Alpha e tafsir modi ina keppa ko Hammadi foftoto ɓe kalanambo Wakar kewɗo ɓerɗe mabɓe o kono ɓe kooli haala ndemo oɗo Wakar e hakkude yimɓe gam hulde woro weltade ha ɓurta o waɗa ko ina usta heeba ceernago mabɓe e yeeso yimɓe ɓe ɓe ɗaɓɓi yo ɗoftuɓe dow wuuro ɓe jewto ɓe guittodir kumpa ɓe ƴetti sahallaji mabɓe ɓe jegui haaɓe jalti wuuro ɓe ɗaɓɓi yo yewtanɓe lawol makko gila o serti mabɓe o haalani ɓe gila ñande o ari e ceenel buuɗi e poluguji ɗi o heeɓi e kirɗeli makko eno wuuro ngo jaɓɓorimo eno yitotiri e koreji ceerno Souleymani Diagne ha no nawri ɓe lugge cafali o heɓɓiri o wi ko adi nde jahanmi lugge cafali mawɓe wuuro ngo foof waɗani kam dendagal asakeje wuuro ngo ɓe mbi ko ina ɓuura ujunnaje 5 naggue e mbeewa e mbaalu ina jogori askede wuuro he kala ko yani hen askal ko min jeeyi joni noon min garti ha jeen koɓe mbaɗi nden Hammadi jofni haala mum fa namdimo ko adi nde jahata lugge cafali ala dille nanɗa e leydi he Hammadi wi mi siftori nde bone ko baɗɗo saabu joom wuuro ngo andi ko min woni dikkiri joom mawɗo ko ceerno Souleymani haalani mbiɗo huuli woto weññudemi ɗo ko ɗum waɗi soɓe dokki kam koɓe podannomi ko tan mi dogat mi yalta leydi ndi guila laamu ngu yitanimi ɗo ɓe gandi o tinani ko laamu ngu yani ko Alpha wi mata tinani laamu ngu liɓama Hammadi ne jooɗino tan hafti dari futtini guite ko mbiɗa ko o wi laamu Sara Samba yani te wonta umma ha darga daro tawde o warama koli e jaaɗi e malal e eli foof nana e kaso kala baɗannoɗo bonandeji peeji e leydi he ma maayi ma nana e kaso kala cokirinoɗo toñangue woppirama laami joni ko biyeteɗo duuɗo yo Allah waɗa e makko barke Hammadi wi min gommi koye woyɗude walla on pumtat kam min mi wawa gonɗinde ko nananmi e mon ko o wi mi wondi ko gonga mi fumtani ceerno Modi heɓɓiri wi an e hoorema jimɗima goppirama jiɗɗo foof yo yim kono ɓe cikkanno ka mayɗo nde min jiidi e Amirou Ali min
kalanimo kanko e nelaɗo laamu o wonde aɗa wuuri min bindi bataki min dabbi hen yo laamu ngu yaafamo o windiri amiru wonde a yaafama joni kay ya rimɗi. Hammadi Muga ronki haalde o tigƴi tan omo miijo Alpha ina daramo ha ɓoye jali ɗumi somi jungo hunuko woro koni Hammadi ko an boni hunuko emin mooli jomiraɗo ɗemgal ma. Aɗa anduno ko jendol jennuɗa koli e jaaƴe e malal ngol woni sababu liɓugol laamu ngu, saabu ko kangol feññini bonanneji ɗi laamu Sara Samba ngu waɗanno e leydi he ha laaɓi. Añɓe maggu kiɓi jenni ɗi dañi no peññiniri boneji maggu foof ko ɗum ɗo Sara Samba gulno nde ñaawi e ma wargo haade jimɗe ma yimede, kono kadi ɓe kisani e bone ɗemgal ma. An kay yo jomiraɗo surmin e bone ɗemgal ma mbarde jomiraɗo fatirma e diine. Eɓe kaala eɓe jala haɓe nani noddinagu ɓe gumni ɓe kooti gam juuloyde. Buuleyero wi so yimɓeɓe juuli omo jogui mumen haaju to galle makko to. Nden ɓe cilmini ɓe ndenti galle makko eɓe cikko jogori haalde koko faati e ceerno Souleymany Diadji. Nden yimɓeɓe ndenti o dari e hakkude baru he o salmini o bismiɓe o yaltini ɓatake o wi min de mbiɗa heeɓi ɗo hande weltare hay sinno ko Souleymany arti ɗo mi ɓurtaɗo weltade. Oɗo ɓataki ummi koye laamu ngu ina holliri hen wonde laamu toñannoɗo ɓiyannoɗo kettannoɗo rewɓe men e jowɗele men lefta suhaɓe men wayno moƴƴuɓe men o liɓama ha abada. On woni Sara Samba yo Allah warmo. Lomti ko biyeteɗo duulo o foti maw ittu dendagal toñangueji leydi he tuggude hande goto foof yo tin ko dimo e leydi mum e jawdi mum e ɓesgu mum. Ɗo tan bato foof ɓamtiti konngol gotol en jetti jomiraɗo gulali kuljinali pay dow ɓuuro foof welti ko ɗo Hammadi yenana ko Alpha en kalno ho gonga. O ummi o dari e batu he ombo foɓɓire juuɗe o wi en jetti jomiraɗo pawtuɗen ngal dongal tarema waɗa jaare ko jaronoɗa foof ngol ɓuuri. O fawri hen jimɗi o yenni kadi lamɗo liɓaɗo o wi bonde joofi bonɗo a sikkano